assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe jawwali mon so pullo e salminama kala pullo ɗo gonɗa so pullo yima jawwali e ma wala bandiraɓe ko arde on tan haalande vraiment gare mbaɗon abonné e full tv mo yeroso vraiment naɓe mbinoni série maɓɓe o waɗi démarré min hanki hande min waɗi abonné e dow mum ɗum woni full tv mbo yeroso onon fof fulɓe ɓe gare mbaɗe abonné e oɗo mantin full tv mbo yeroso vraiment e waɗi fayda o maɓɓe série e waɗi permettre mi haalana o kar nimso gilɗi woni inde série o nimso gilɗi vraiment min hanki mi laari première partie vraiment primera capitule o e waɗi fayda mbo waɗi permettre mbaɗon vraiment kala feerere mbatton mbaɗon abonné e chaîne makko vraiment taw ala cifandede vraiment e waɗi fayda ɗum noon ko yettere Allah aɗa andi minen min ɓooyi fuɗɗu ƴewde théâtre ji fulɓe série ji fulɓe depuis ɗo mamadere ren guinéen jiɗi no Amad Tidiane Ndiaye en woni Abla Pouspous en Ibou Kane en Yacine en Korka en a faami Aïcha Wan en vraiment ko yettere Allah kono noon nde yeroso ari ko kanko waɗi affaire o modernisé vraiment tawa dulaji ɗi affaire o no yarini scénario fof ino yooɗi vraiment o yaha e hôtel ji moƴƴi fiɓe waɗa ron vraiment ko yettere Allah no yeroso waɗirta kanko série ji maɓɓe ɗi ɗum kadi ɓeyda wadde gancar yimɓeɓe vraiment e waɗi fayda min dal hankina dardumi ni na affaire o fuɗɗori ni vraiment e waɗi permettre aɗa andi jeewo o min kadi jeewo o on mi darmo frame kala ɗumanti maɓɓe jaltuɗo récapitule o mi arana kam ɓay mi wanno abonné on wattu ko chaîne ɗumantin mi wanno abonné Pindi TV ko toon ɓe liggoton vraiment yeroso mentalité o ina moƴƴi ɓay ko kanko windara scénario makko vraiment no waɗi fayda vraiment ko yettere Allah yeroso neɗɗo jiɗɗo pulago ko neɗɗo daraniɗo leñol fulɓe ana andi mi yi on daranade leñol wona ittude kalis ane waɗa financé jokkese jaliɓe walla e gueɗeje goɗɗe wona ɗum tan woni daranade leñol surtout na yeroso enni vraiment ko ligge maɓɓe no mbaɗi fayda vraiment e waɗi fayda ɓay vraiment ko yettere Allah voilà onon gandi toujours ko enen balla haɓe ɓay yimɓeɓe kadi toujours ko mbiyami ko neɗɗo yo a fonku ko gonɗa ɓay so ji Sénégal koye série woni koye ɓe daaradeno tubaɓɓe ha e engenji taw woɓɓeɓe kono soppulo ardo ni mi wawa taw ɓe nanta bon ko ɓe lettako kono ɓay ko woɗeɓe kamɓe yoɓe ƴeew tan vraiment ɗum ene hawni ballen mbaɗen ɓe soutenir vraiment jaahe mbaɗon abonné e full tv mo yeroso vraiment e waɗi fayda on gandi hayso on paama manam so oɗon paami wodi série jaltuno Sénégal vraiment fuɗɗi wadde yimɓeɓe ganca woni Pod et Marichou voilà min ɓen ko série ji maɓɓe mi ƴewannoɓe hanaɓe gariti ɗo ni ko mbiyam min ko ɓay yimɓeɓe manam sénégalais ɓe jaari woni watta men a pojar o ko yimɓeɓe mbaɗa abonné maɓɓe ƴeewa koɓe mbatta ko mais enen toujours ɓalejo way noon ɗum addi artiste men ɗi ɓe tampa ha fayda tawata jogi joom waɗa avance ino satti quoi ɗum noon mboɗo ñaagui on surtout enen fulɓe vraiment jahen mbaɗon abonné e full tv mbo yeroso vraiment série maɓɓe e waɗi permettre e waɗi fayda kadi ɗum noon bandiraɓe on calminama yo jaam ñallu e men.